Cuusirɗe laamu Senegaal, en keɓii heen nokkuuji keewɗi ɗi nganndanɗaa ina yaada e laamu hooreejo leydi ndi, walla ɗum e nawde golle muɗum no haanirta ni. Kono ina waɗa sahaa e nder ɗiɗon duusirɗi, waɗa salndu mawndu ndu ngannduɗaa ndu weeɓaani dimmbinde, arta yanta heen. Ko goonga, eɗen njogii Haut Conseil de la Magistrature, ɗum ko diisondiral toowngal ko faati e ɓee ɓe nganndanɗaa njeyi ɗum ko ñaawooɓe ɓe, kamɓe ndenndi ɗoon, pottiti ɗoon, mbaɗi yiilirde maɓɓe toownde, nde hooreejo maɓɓe taw ko hooreejo leydi ndi suɓotoo ɗum e nder maɓɓe, ardina fedde nde. Kono wonaa ndeen njiɗɗen haalde e nguurndam ñaawooje, kono noon njiɗɗen haalde ko o no wiyetenoo Haute Cour de Justice. Ɗum ko ñaawirde toownde ko faati e geɗe leydi. Keewɗo ñaaweede ɗum ko baɗɗo jamfa mawɗo feewde e leydi ndi. Leydi Senegaal noon, e nder ɗum ɗoon, heɓiino neɗɗo ñaawaaɗo e ɗum ɗoon, garwaniijo woni Mamadou Dia, tuma nde nganndanɗaa hoore maaɗa tuumanooma yiɗde warde Senghor, waɗaa Haute Cour de Justice, ndeen ñaawoore toownde ari, jaggaa ko jamfiiɗo leydi, jamfiiɗo hooreejo leydi, yo o nannge, o fawe kuulal manngal, yo o soke kaaɗdi nguurndam. Haute Cour de Justice ummitinaama ɗimmol e laamu Ablaye Wade. E oon sahaa ko Ablaye Wade tuumi Idrissa Seck, mo nganndanɗaa wonnoo mawɗo jaagorɗe makko, wonde o kadi ko jamfiiɗo leydi ndi, jamfiiɗo leñol ngol, ko jamfante mawɗo. Ndeen noon, oon tuma omo foti ñaaweede ñaawngo baɗɗo geɗe jamfanteegal. Ñaawoore nde liɓi Idrissa Seck, sokaa, kono duumaare nde kadi woodanaa happu.